no mbaɗa mumo jam tan mawɗum kay jam tan mawɗum alhamdulillah ay wona wasana ñamane yare kono ko ɗo bonata mayde foɗima heege ay ɗo ɗo mayata ɗo mbattade so koyngal leelani oto hunuko leel wallahi no woodi ala haali ko kaldun ɗen ko no woodi ha joni tan ko ngal jaɓɓal jiɗɗen yaɓɓude machallah Allah waɗa he lawol ɓamtare amin amin Allah ya artu haɗa hey gandal ngal tawi heewi de o ko woni a wontaka ko ga gonta e mbaw wonde suudu ay ko hande non kayngal wallahi kadi balliten jama o ko faade ndiyam wallahi walla kuura hay ɓe fof mbawa naftorade kaali am min muma nayɗa woni an eyyi nasrullah hono fati ka waɗan min caɓanɗe jeegom annetiti joni kikiɗe eyyi gara galle mi yaltat nani kikiɗe mbiɗa de inchallah so Allah jaaɓi inchallah inchallah jarama patron inde nde min Tidiane daw hay mbiyannumi kay daw daw eyyi ana haali inde ɗo eyyi ɗo woni galle mum sawdu man wona o pinoto taxi men o e mo jippinoɗa ko tan goppuɗa ay kalisma ko tan waɗi perte argayde paale kam so perte abiside paɗa heɓto ɗum ɗo mande wonde darɗoɓami ɓennata fode atulara Madina, Arya Madina.